aray men hiru ko men samini on kala ka onno inde assistance humanitaire d'urgence aray hande kadi de wonde be musibe men do dido be suti don do haray be do dido no hirdon be do ni ko aaden e sonnamu ma aaden e modi mu haray o do non suka modi bo makko ko suka mo hiyata aray tipude e ballal galbe huyi e assistance humanitaire d'urgence aray dar den tawden yen wattan hile mabbe der ko wattan ten ko hile mabbe humputuden partenaire be membe ko der dum solidarité Mariam Touré du côté des États-Unis barabe wadi to mojo bere fi tambitagol golleji ONG on aray ben yejjiti en fi ko fewti be musibe men do dido fi wallitagol be no be wawa feƴƴinirde gurna mabbe dan parce que aray situation on no sattiri be ton fotay na seeda aray do non nini ka wonden do iden ka siège donc ONG on assistance humanitaire d'urgence du côté de Mamou aray ko do wonden yewdude be do dido hendina be ka iwri kon be demmojo bere don solidarité Mariam Touré du côté des États-Unis aray non yandintina don tippude ko tawata e ngal do kadi woni ko ballal hewti ha e meden ko tippude ko tawata o sonnajo do fi kala modi makko ko ni fewndori o suka do hiyata aray mo hidimo mo teddini mo fota aray e nder dum tuma kala ONG on yejjitotobe wattanore hile mabbe aray yandintina e disaji fejjudi wonno ko yobanden be joddi suudu aray à chaque fois kadi si balle fewndike ka ONG ga e wawa e hewtindebe en andita fi mabbe tippude ko tawata vraiment yurmene no hakkunde mabbe fi kala ono mari o handicap do yata kono malgré tout ça aray o sonnajo do no wakkili no hidi mo nini ka wondo aray ko sonnajo sowido aray ko dum wadi e ngal do kadi bay ndemmo jobere wontiranden sengo États-Unis yejjitiken tawden yen anduto fi mabbe kambe dido kadi dum ko o couple lo ko tawata modi makko o hiyata aray ko dum wadi sawi cette fois-ci encore on a pensé à ce couple là dum wadi sawi hewtina kisan o couple mo wondude mun do hande ka nyalorma do tippude ko tawata iwri ndemo jobere sengo États-Unis solidarité Mariam Touré du côté des États-Unis 2 sacs de riz aray o saku maro didi do o bidon nebban tiga do aray hewtinembe kambe o couple do haray teddungal e modo nane haray ko albarka nan barka Allah ukku baraji amin Allah wadu joddi aljanna Allah wonde wallitare men kam Allah wallito be yurmama men ya Allah yurma amin Allah ukku fa mabbe fu balde cella Allah amin Allah wadam be dum do wona joddi aljanna amin on albarka d'accord haray kam karbe weltike photo na seeda nane haray madame haray ko burtugol munyagol nane ara naya ndaro fi mod marno sifori ni ara tumago wada yawre e mudum modi ma no way wo ko modi ma nan aray burta doftagol mo aray ko nder dum fay mabe hebata barki tigitigo modi ma nan ko burta go mun teddugal mo amin d'accord merci awa haray me weltani kon e weltani ke kadi addu bengal ballal do mojo bere solidarité Mariam Touré du côté des États-Unis fi ko fewti et 2 sacs de riz et ce bidon d'huile aray inchallah ko ni jokkirte muradi men ding e ka ONG assistance humanitaire d'urgence wallitagol jamaji haton jimbe e ballal burini merci une fois encore de plus et voilà au revoir.